Bandiraɓe sehilaɓe min calmini moɗon min juri moɗon o ko musidɗo moɗon wiyete ko Amadou Sy ko arde yewtidde moɗon ko fewte nyaw biyetengu fièvre de la vallée du Rift. Nyaw ngu ganduɗa henne nan e nder leydi Sénégal fuɗɗima tampinde ɓesgu ngu kono kadi nyaw ngu henne hande oɗo saaha e nder diwan Matam ɓuri tampinde sabu hitande foof na aranno hikka noon nyaw ngu no ɓurtirni ina hulɓini ina fayni ɗum saabi kamɓe haralleɓe cellal ɓe e dendagal ɓesgu diwan Matam wadde erago mum foof nde waɗata hare nde ko hare muɗum nde haɓoto nguɗo nyaw keɓortogu to banggal jawdi ndi ko enen e mabɓe gurdi jawdi ndi en mbawa yaade tawa en jadani e jawdi meɗen kono eɗen mbawi tewade no docteur ɓe kaldini en tewortoɗen ko jawdi ndi eɗen gandi nyaw ngu henne heewi ko woppinde jawdi ndi henne en jiya jawdi ndi no boosa deɗɗi no bona so tawi eɗen mema ɗum walla en jiiɗum e jawdi meɗen nodden vétérinaire aras ñakkana men jawdi ndi henne tew ngu kadi so tawi aɗa ñama tew yataw tew ngu no ɓendi ngam hulde beele kullel ngel ala e tew ngu so tawi ɓendani microbe o henne ina wawi so mimi ɓanduma keeɓa nyaw ngu henne kosam ɗam eɗen gandi ken hutortoɓe kosameje meɗen kono lawol wi ko yen pasnu kosam ɗam ɗum kadi ina itta ñonkoto henne ko wona ɗum ko kadi ɓongu ngu henne arata ko 8 heures jamma nguɗon ɓongu non henne kañum heewi ƴettude nyaw ngu adda ɗum e neɗɗo o henne wadde so jamma ari mbaɗen feere ndilen pavillon ngaji meɗen woni arkillaji walla moustiquaire uji meɗen ɓesguji meɗen gona e nder henen à partir de 20 heures ganden ko nden ɓongu yaltata ha 6 heures du matin te ɓowɗi ɗi ɓongu ngu kadi a gune nder ɓowɗi ɗi henne ɓaadi nonen ko noon docteur ɓe kolliri nyaw ngu so arema ina wawi tuƴƴindema ina wawi helde jiiɗe ma ina addayma fièvre aji yahani ha ɓooya so diwti ɗo foti hadde ɗo henne warma ɓaadi nyaw ngu fuɗɗima warde e nder diwan he en jii ma won fodde yimɓe ɗiɗo puɗɗima henen wasde pittalu men taw ko nyaw ngu henne woni maladie nyaw ganduɗa henne wiyete ko fièvre de la vallée du Rift nyaw ngu heɓorto koye jawdi fewde neɗɗo paamen ko enen poti wadde hare nde ko hare meɗen ko docteur ɓe jamiri ko keddoɗen hen mbaɗen ɗum sen mbaɗi ɗum tan en kisat nokkuji meɗen woni sato e taari ndiyen laɓɓinen ɗum ha laaɓa inchallahu rabbi so tawi en mbaɗi non henne ma en kaɓe ɓowɗi ɗi kadi en jaaɓi dilde moustiquaire uji woni pavillon ngaji ɗi henne ma Allah ittan en nyaw ngu henne taw ɓurtani juuɗe kono kam paamen hande oɗo saaha e nder région de Matam nyaw ngu nanɗo henne wasiyaji ɗi moni foof foti rokkude ɓesgu muɗum e galle muɗum ko yo rento yo waale moustiquaire woni pavillon walla arkille so ɗum ala kadi jawdi ndi henne enen rewoɓe jawdi walla wonduɓe jawdi ndi henne tewoɗen ndenoɗen kadi so tawi neɗɗo teskima jawdi muɗum ina wonde nyaw ngu henne yo waɗ feere nodda vétérinaire ara walla ɗum safrude nyaw ngu henne eggugol ngol kadi wasa waɗude tawara ɓoyani jawdi goɗɗi gueɗel keddigel ngel an e hoorema sa tini ɓanduma wonko paaɗa hen to banggal ngule dañde fièvre e ko nandi e nder hen laawol wi ko ya suudu safrirdu ƴewtoyɗa ɓanduma beele wona maale nguɗon nyaw biyetengu fièvre de la vallée du Rift bandiraɓe ko ɗum wonno ko jiɗnoɗen yewtide e musidɓe henne mon foof yo wattu hen hakkille wasa wiide ko kecce nyaw ngu nane diwan meɗen nyaw ngu nane leydi Sénégal hare nde ko enen poti haɓade ɗum ballodiren beele ma ngu iw ngu wasa yoɓade pittali ɓesguji meɗen nyaw ngu ina wawi iwde ɗo henne tawa hare nde ko enen